oɗo message fay koye population surtout wiyoɓe mbimi plus particulièrement noon wonɓe e nder gure ɓe woni nokkuji men ɗi ko malatma ko e ko manatma ko so ari suɓa ko malatma ko gacca ko manatma ko nde tawno manore haaɗi koye aduna kono mallu dusere ha lakara so neɗɗo nafanima noon nefma ɗum noon politique wona diine politique wona wudere wa jiifa politique wona enɗam politique wona kinɗam kinago wona leñam leñamaw politique ko intérêt commun kono hen sahaji mi yahata hami wiya wonde beele ko yimɓeɓe jiiɗi funtede ɓe jaaɓi funtede walla funtede ene weeliɓe walla ala ko manquede haqqe haqilantagal nde tawno so neɗɗo fenanima hitande ha dartima wuuri tan firti wonde ko aɗa jola il faut pamon wonde en mbiyani foof mais les plupart e nder leader aji politique wonɓe e nder nokkuji men ɗi woni département de Podor toon to région de Matam ha toon to Tambacounda woƴaniɓe rewoɓe caggal mabɓe ɓe woƴiɓe tan ko posuji mabɓe sosuji mabɓe e fosuji mabɓe c'est tout sabu neɗɗo wawa wonde 12 ans e nder pouvoir duuɓi 12 aɗa jogui lengueje ko an suddata ko an sudditta kala ko ummaniɗa Allah fawa hen jungo mum jaam arta rona ɗum te wona e poste ma guittata ka tottaɗo fonction aɗa wiya wonde kala ko foti wonde fodde ya waɗ ɗum hen so neɗɗo dañi ɗum noon haasidina mama foddeji pondi wadde hende so tawi ƴewama 100% waɗani hen hay 20% on so tawi wonde lefol laamu ngol iwi e juuɗe mum ruttima e mon kadi wi wonde dokke kam mi wona député mi welta noon hujjaji mon o fen o halnani on gonga neɗɗo rokkita hakkille ko ha miijo mi wi wonde so tawi neɗɗo haɗima kaccitari haɗima wonde bottari wima wonde ya fat hirande ya ƴeewoyi ko cakkula leskine ma gila heege waranima fuutankoɓe woto jaɓen konngol ngol Ablaye Wadde wino en de Ablaye Wadde kam haalno ɗum wiide wonde fuutankoɓe ko saranteɓe kono noon wonɓe kalani ɗum ko ɗum woni ko jaggi sabu ɗum en jii dariɓe ɗo wiɓe wonde Podor ala doléance Podor ala doléance te jabanaɓe ngala ndiyam e on saaha Podor ala doléance sukaɓe ngala ɗo piiji stade municipal uji e nder oɗon tuma e nder commune aji he ene satti hande e nder commune mo garata tawa toon stade municipal minen de min ngala ɗum commune Mbol Birane sukaɓe hande ɗo pijata ngala ɗo pijata ko ma jaaha gaddoya base uji kaɓɓodira maison des jeunes uji ngala toon e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe gasara dans ce cas sene mbaɗa ɗo tournoi ji ko ma waɗa kolo kañumen jaltinta e posuji mumen daña fartange wawde wadde ɗum la jeunesse yoƴe pine hay père mayoji on mbawa dañde hitade ha darto mo wuuri ɗum noon so tawi nden yonti ala ko heddi so wona élection ngaji jomumen ngara ne nguubo e mon ene punto on ene mbiya on wonde so tawi mamin keeɓima min mbaɗonno ɗum so tawi mamin keeɓima min gollanon ɗum tawa noon ene mbaddi complot e yimɓe mumen tawa ko kañumen tan maafi mumen leppata onon kay ngare tan gonon ɗoftoɓe so élection ngaji jawti sa noddi jomum téléphone a heɓata ɗum a faami sa ari e nder teruɗo woni ɗo e nder ɗon tuma a wawa yettade galle mum ko 5 message goni ɗon eywa hay sa windi ɗum message jabata ko bandiraɓe on kay wonma tan ko kutorgal somi sohlima tan mi hemma somi sohlanima an sa sohligama heɓata kam c'est ça la réalité ko ɗum woni ko woni ɗon ko joni noon élection ngaji législatif nana ngara goto hen foof ene yiɗi dandude hoore mum ene yiɗi ƴewde holno dandiri hoore mum ene yiɗi ƴewde tigui rigui ha joni kopporeje ɗe ganduɗa hoore ma biyeteɗe jomum wujjiɗe ko ɗen jiiɗi dandude pour ƴewde immunité parlementaire sa woni député saabu ɗum kono président waɗira élure ni ko non woni ne mbaɗirɗa élure ça veut dire wonde ko
firti ko yimɓe ɓe mbatma ɗon. Donc nak wonko gandanɗa hoore ma wawa fawede e leggal dande ma mukk ɓenna. C'est ça, parce que son ƴeewino wonde immunité parlementaire rokkino ni hayno corona waɗi ɗo nde kamɓe député ji ɓe mbaɗa circulé ɓe jalta. Sabu ko nden woni Ousmane Sonko yaltinde ha wiya wonde e yidre Adji Sarr. C'est ça, immunité parlementaire wonko gandanɗa hoore ma so tawi wonde hay sino fawama e dow leggal dande ma automatiquement jomumen mbawa widema teep ne tawno no président joƴƴinira ni ko noon joƴƴinira par ce que ko carte mbanma ɗon. ɗum noon so tawi jomum yiɗi dandude fittanu mum danda jawdi mum so heeɓi ɗum tan hay sinno wonde wawa nafdema à 100%, wonko gandanɗa hoore ma aussi kam ene wawi ñawnandemo ɗum. Sabu ma tagi hay sinno so tawi wonde a yiɗi yaltude leydi ni daña fartego wawde yaltude leydi ndi hay goto hattama ɗum. Ko intérêt personnel o woni ɗon, il faut pamon ɗum ɗon. ɗum noon so tawi ɓen garte mon en même temps mbi wonde gadde carte mon, son gaddi carte mon somin goni député ji mamin ñawdan on, an neɗɗo ya won ministre gona DG e sa fami kala façon fonction a géri ɗum e leydi, peut être que président de la république on tan woni ka wonani. ɗiɗin poste uji ɓuuri mawnude député laabi 120 aɗa jogui aɗa wotantuno budget ji wonko ganduɗa hoore ma aɗa foti ɗum wawde wadde e nder nokkuma ha jalta wiyatake wonde holko saabi mbaɗɗa ɗum ɗo e nder nokkuma, par ce que wiyatake noon nokkuma koye leydi he jeeya. A waɗani ma gona député mo ganduɗa ma jottoɗo assemblée aɗa heɓa lewru ma ene foof 1 million pawɗo par mois. Eywa e oto ma mbiya wonde haala ma ka kalta ka ene wawi ñawnande ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni wonɓe e nder nokkuji men pour mbawa heɓde ko jiiɗi heɓde ko. Bandiraɓe wonɓe goton toon gona député ji koye ɗum men jaɓɓata assemblée. Changement mbaɗe ɗum ene waɗi ɓe gandanɗa hoore ma ko hesɓe ina ngari ɓen balli gila gonani maire uji, balli gila gonani hajune député ji, balli gila gonani ministre uji, balli gila gonani DG ji. Woni waɓene Aissata Aw Cissé en, la reine de l'île à Morphil, la lionne de département de Podor. Wonko waɗi e nder département de Podor wonɓe gandanɗa hoore ma hande façon kala fonction keeɓi ɗum e nder gouvernement he jomumen mbaɗani feccere feccitande majjum ko ɓe jari wadde député ji ɓe gandanɗa hoore ma ne pine ñalawma dokkira ko député wawi heɓde par lewru. Jomen hajuji en addoɓe doléance uji men ene hersa sa naati galle mum wiɗum wonde ko ɗum cohlumi jomum wasa naworde. Ko ɓe goni yurmotoɓe population mumen département de Podor, ɓe jari wadde député ji. Sabu ɗum neɗɗo dokkirowo ñalawma ko député fotata heɓde par lewru on wona longto moɗo noon so halfinama hunde toɗɗoto. C'est ça la réalité. Par ce que on jii ne tawno kala ko wona gonga juutata. On jii ko haalano ko maire uji wiyanoɓe ɗo hen hande e Sonko moƴƴani e Sonko ko violeur e président Bassirou Diomaye Faye tigui rigui wawa wonde président nangam nan ko ɓen hande keeri caggal mabɓe. Harouna Gala Dialalo en, Oumar Baba Ba en, jaɓɓal moƴƴal joguino Oumar Baba Ba, neɗɗo mo ganduɗa hoore ma vraiment jeyatanoɗo e développement comme ne Aissata Aw en ni. Hande ko kañum heedi caggal Ousmane Sonko e jeune uji goɗɗi nan toon ngemba e nder oɗon tuma hande ko kañumen goni caggal on mo ganduɗa ma woni ministre de la santé. Fouta feccima ha boni e nder oɗon saaha mo gonɗen. Donc mboɗo waɗa lancé oɗo appel so tawi oɗon jiɗi député ji e nder assemblée wawɓe yoltan ɗon hujjaji mumen, yurmotoɓe on guitta liggo kopporeji mumen kadi aussi mbaɗana on. ƴeewe la reine de l'île à Morphil woni Aissata Aw Cissé ko ɓe goni ɓe Fouta cohli waɗoɓe créer des emplois ɓe gandanɗa hoore ma aussi ƴeewoɓe sukaɓe ɓe ganduɗa hoore ma hande joguiɓe jangde towde waɗa ɗumen formation ngaji e kala golle mbawa wonde hen, ƴettoɓe GIE ji ene dokka ɗumen financement ji, yahoɓe ene mbaɗana rewɓe formation céréal e sa fami ene mbayla cabune ene mbaɗa gueɗɗe ɗe gandanɗa hoore ma baɗɗe fayida taw ene mbawa jogade hen galleji mumen e ɓeskuji men. Ɓe ko ɓe goni sohlaɓe e nder département de Podor, kono wona dartoɓe ene mbiya wonde département de Podor ala doléance. Neɗɗo mbiyama ala doléance on holko wawi yoltandem? Rien du tout. C'est ça, haala ka woni ɗon e nder oɗon tuma ko groupel tan kañumen so keeɓi mbaɗa e poste uji men mbiya heddiɓe huuɗaɓe.